Kitaabu 11, baabu 13, darsu en ka Mulakhasul Fiqh, no yewta en fil hajab, fii wirnugol. Haadal baabu, ngal ɗo dambugal 13, lahu, no woodani ngal, ahamiyatun, himme, important, khassatan, hertiiɗo, bayna abwaabil mawaarith, hakkunde dambuɗe yewtuɗe fii ndondi ɗen few, fow. Fii honɗum? Li anna ma'rifatu, sabu non anndugol, tafasiluhu, fese feseyaagal, fensutugol ngal dambugal ɗo, anndugol ɗum ɗon, yatarattabu, hino jokkondira, alayha, e hoore maggal, isalul huquq, hewtingol geɓe ɗen, ila mustahiqiha, faade handuɓe hendaade ɗe ɗen. Wa adamil ma'rifati, waasegol anndugol, bi ahkami, ñaawooje haadal baabi, ngal ɗo dambugal, yatarattabu, ɗum kadi waɗɗindiray, alayha, e hoore muɗum, khuturatun, dansereeji, azimatun, mawnuɗi. Li annahu, sabuna, no neɗɗo on, on sey, qad yu'ti, gomɗi himo jonne, qad yu'ti, gomɗi himo jonna, almirasa, ndondi ndin, liman la yastahiquhu, on mo handa e mayri few, shar'an, ka shari'a. Wa yahrumu, o ɗawa, almustahiqu, handuɗo on e mum, mo faamaali ngal ɗo dambugal. Wa min huna, awa ko ila ɗo non, qala ba'dul ulama'i, wi'i yoga e joomiraaɓe gannde ɓen, wo yahrumu, hino harmi, ala man la ya'rifu, e dow on mo annda, alhajabu, wirnindirgol ngol, no harmi, an yafti, nde o ñaawata, nde o jaaboto lande, nde o sendata, fil fara'idi, e fii ndondiiji ɗin. Wal hajabu, ko wiyetee wirnugol, lughatan, ka haala, alman'u, ko sakkagol on tigi. Ɓay min miɗo ɗon, mi sakko oɗa, hara o ronata. Yuqalu, hino wi'ee kadi, hajabahu, o heedii mo. Idha mana'ahu, so o sakkike mo, min addukhuli, naatugol. Wal hajibu, heedugol, lughatan, ka haala, as-sani'u, ko golle. Wa minhu, no jeyaa e muɗum, hajibu sultan, heedugol laamu ngun. Li annahu, sabu laamu ngun, yamna'u, hingu haɗa, min addukhuli alayhi, e naatugol e hoore muɗum. Wa amma al hujub, amma wirnugol fi istilahin ka sariya, al fardayni, ko farillaaji ɗi, al fardayni, ka farillaaji ɗiɗi, fa ma'anahu, ma'ana mum, man'un, ko haɗugol, ko sakkagol, man qama bihi, wonande on daraniiɗo ɗum, sababul irsi, fi sababu ndondi ndin, min al irsi, immorde e ronugol ngol, bil kulliya, denndaangal, aw man awfara, ma on mo huuɓitani, mo timmani, hazihi, geɓal makko ngal. Wa yanqasimul hajabu, wirnugol ngol non no sende fil fara'idi, ka geɓe, ila qismayni, faade pecce ɗiɗi. Al qismul awwal, feccere aranere nden, hajbul awsaf, ko wirnugol ka sifaaji. Wa yakunu, ino laato, fi man ittasafa, e nder on siforaaɗo, bi ahadi mawani'i, e sabu gootel e bi mawani'il irsi, sabu gootel e sakkotooɗi ndondi ɗin, as-salasati, tati. Wa hiya, ɗum, arriqu, ko maccuɗoyaagal, awil qatlu, ma wargol. Goɗɗo si ko tawi woni ko maccuɗo, haray ronugol ngol mettanii mo fii. Awil qatl, ma wargol. Si a warii goɗɗo, haray ɗon kadi ronugol on ɗon ngol kadi, haray ɗum ɗon kadi a wirnaama, haray a ronataa mo. Aw ikhtilafi din, ma ɗum luutondirgol diina kan, oya ko julɗo, oya ko keefeero. Haray ɗiɗo tati fof sakkoto neɗɗo on e ronugol mo o du'anoo ronude on. E si tawi woni neene gooto ma on woni maccuɗo, si o maayi a ronataa mo. Si tawi kadi le a wari neene gooto ma on, yo Allah dandan o dande ɗon kadi, e ma a wari ɓiɗɗo ma on, ma a wari baaba ma ɗon kadi, si o maayi a ronataa mo. Si tawi an e neene gooto ma on, ma an e ɓiɗɗo ma on, on luutondiri diina, si o maayi a ronataa mo. Faman ittasafa, kala siforɗo bi wahidin gootel min hadil awsaf, e ɗi sifaaji ɗo tati, lam yaris, o ronata. Wa yakunu, laatoto, wujudahu, woodegol makko ngol, ka adamihi, wa waasegol makko. Bi maana woodegol makko ngol hara hino fota e ko ala. Al qismu thani, geɓal ɗimmal ngal, hijbul ashkhas, ko wirnindirgol yimɓe ɓen. Wa huwa ɗum man'u shakhsin, ko nde neɗɗo on sakkoto, muayyanan, toɗɗaaɗo, ko nde o sakkoto goɗɗo goo, minal irsi, immorde e ronugol, bil kulliyati, denndaangal. Wa yusamma no wi'e Hajar al Haram. Wa yusamma ɗum no wi'e Hijbul Harmani, wirnugol ɗawgol. Aw mana'ahu, ma o ɗawimo, o sakkike mo, min irsin immorde e ronugol ngol, aksara ko ɓuri ɗuɗude, ila irsin ha e ronugol aqalli ka fanɗi ɗon. Wa yusamma hino wi'e hajbu, wirnugol an nuqsani ɗuytugol. Wa sababu hadha al hajab, sababu nde wirna nde ɗo bi naw'ayhi, e noneji mayre on, wujudu ko wodegol shaksin neɗɗo a haqqu, wodegol neɗɗo go a haqqu minhu ɓurɗo handude e makko ka ronugol. Ta si on ɗon alano ko kanko ronoto, kono ɓawo ɗano ɗon, kono non ɓuri handude e mum. Walidhalika ko sabu ɗum summiya wi'ira hajabul ashkhas, wirnindirgol yimɓe ɓe, wirnindirgol neɗɗo o. Wa wa ɗum sab'atu anwa'in, ɗum ɗon non ɗuuɗi, no yehi ha noneji jeeɗiɗi. Arba'atun nayiji ɗin min ha e majji, tahsul hino heɓora bi sababil izdihami. Sabu ɓiƴƴondirgol ngol, sabu o ɗo no woodi, o ɗo no woodi, ɓe ɓiƴƴondira ha oɗa bugo oɗa, ha oɗa wirna oɗa. Wa salasatun tatiji ɗi min ha e muɗum tuhsalu hino heɓora bi sababil intiqal. Sabu eggugol ngol min fardin iwa e ngal geɓal ɗo, hara ko ngol ɗo on tigi henɗotono, kono egga e maggal ila fardin o yaha e geɓal go. Wa hadhi sab'atu, ɗi jeeɗiɗi non hiya e hino. Awwalan aranun ɗum, intiqali ko eggugol min fardin iwa e geɓal ila fardin yaha e geɓal aqalla minhu ɓurgal fanɗude joni. Hannanen ko janal, kono o jippine, o puuse, o duñe, ha tata ko ɓurgal fanɗude ngal ɗon o ƴettata. Masalan, kanti qali zawji wano eggugol modibbo on minan nisfi e ƴettugol feccere ko ɓeyngu makko maayi acci si ɓeyngu makko mara ɓiɗɗo, ila rubu'i, naɓa mo e ƴettugol nayaɓal si tawi ɓeyngu makko no acci ɓiɗɗo. Masalan, misal, andi ɗon o egginama, o ittama e geɓal janal, kanko modibbo on o naɓama e geɓal tosokal. Kombo buggi mo eggini mo ko ɓiɗɗo makko on. Saniyan ɗin mon ɗum intiqal eggugol min ta'sibin iwa e habbitagol ila ta'sibin faade habbitagol aqalla minhu ko ɓuri fanɗude. Bi maana o iwa e habbitande jande o yaha habbitan kun tusukun. Masalan, kama intaqala al ukhti, wono woniri si tawi woni bandirawo debbo on eggi li ghayri ummi, tana nene, min kawniha immorde laatagol makko usbatan, habbitagol ma al ghayri wondude e ko tana hoore makko, ila kawniha yehi faade laatagol makko usbatun, habbitagol bil ghayri e wondude e tana hoore makko. Salisan tata ɓun ɗum, intiqal ko eggugol min fardin iwa e geɓal ila ta'sibin yaha e habbitagol non joni. Aqalla minhu ko ɓuri fanɗude e geɓal ngal. Kantiqal won eggugol dawatan nisfi, jomiraɓe feccere, ƴettugol feccere min immorde e jawdi ndin, ila ta'sibi yaha e habbitagol bil ghayri faade e tana goɗɗum ngo wayliten. Rabi'an nayi ɓun ɗum intiqal ko eggugol min at-ta'sibi iwa e habbitagol ila fardin yaha e geɓal aqalla minhu ɓurnongal ngal ɗon fanɗude. Kantiqalil abe, wano baba on eggirta wal jaddi e mama soro minal irsi iwa e ronugol. Bit ta'sibi sabu habbitagol ilal irsi yaha e ronugol bil fardi sabu farilla, farlanegol geɓal. Khamisan jawabun ɗum izdihami ko ɓiƴegol fi fardin e nder geɓal ngal. Kazdihami zawjati, wano sonnaɓe ɓen ɓiƴindirta fi rubu'i e nayaɓal ngal, wa thumuni e jeetataɓal ngal, masalan, misal. Si goɗɗo maayi no mari rew debbo gooto ma ɗiɗo ma tato ma nayo, haray si tawi himo acci ɓiɗɗo, haray ɓe ɗo nayo kala ko jeetataɓal ngal kafi. Si ko gooto petto o acci, haray on tun no mari jeetataɓal. Jonno, si woni ɓe ɗiɗo ma ɓe tato ma ɓe nayo, haray ɓe ɓiƴindiri e maggal, haa kala jooni ko duwano ƴettude kon jooni fanɗi. Si tawi woni o acca ɓiɗɗo, haray hiɓe mari nayaɓal, masalan. Sadisan jeegaɓun ɗum, izdihami ko ɓiƴindirgol fi ta'sibin e nder habbitagol, kazdihami wano ɓiƴindirgol al asabat e dambe ɗen, fil mali ka jawdi, aw fima abqatil furudi ma konko geɓe ɗe luttini. Sabi an jeeɗiɗaɓun ɗum izdihami ko ɓiƴindirgol bi sababil awli, ka sababu ko ɗum woni e e duñindirgol, kazdihami wano ɓiƴindirgol ashabil furudi, joomiraaɓe geɓe ɗen fil usul ka daƴƴe, allati ɗen yadkhuluha, ɗe tawata hino naata e muɗum al awlu e ɓiƴindirgol. Fa inna kulla wahidin, andu gooto kala minhum e ɓeeɗo, ya'khudhu, o ƴetta e farda o geɓal makko ngal naqisan no ɗuytori jooni, bi sababil awli, sabu ella ɓiƴindiraaɗo on. Walil hajabi, no woodani wirnindirgol ngol, qawaidun, tugaale, yaduru, ɗe hino yiltondira, alayha, e hoore mum. Al qaidatul ula, tugalal aranal ngal, anna man adla, wonde kala ɓurɗo ɓattaade, bi wasitatin, e telen, e banngal, hajabatuhu, wirni mo, tilkal wasitati, e ngal banngal ɗon. Wa dhalika ɗum, kabunil ibni, wano ɓiɗɗo ɓiɗɗo, bi maana wano taaniraawo, ma'al ibni, wondude e ɓiɗɗo on. Haray ɓiɗɗo on wirna e taaniraawo. Wal jaddat, e pati, ma'al ummi, wondude e neene, ɗon kadi neene on wirna e pati on. Wal jaddi, e maama soro, ma'al abi, wondude e baaba, baaba on wirna e maama soro on. Wal ukhuwatu, e neene gooto, baaba gootooɓe, ma'al abi, wondude e baaba, ɗon kadi toujours baaba on wirnay neene gootooɓe. Baaba wirnay maama soro, baaba wirnay neene gootooɓe. Ɓiɓɓe kadi wirnay neene gootooɓe. Al qaidatu saniya, tugalal ɗimmal ngal, annahu, ko woni, ida ijtama, si hawtondiri, asiban, ko ɗum woni, habbitotooɓe ɗiɗo, fa akthara, haa ko nattiri dow, qadamal quddima, haray ko adorte, haray ko adete jonneede, al aqrab, ko ɓurɗo ɓattaade wo ka enɗam. Jihatun, al aqrabu jihatun, ko ɓurɗo ɓattaade baŋŋe wo. Wa dhalika, ɗum noon, kal ibni, ko wano ɓiɗɗo on, ma'al abi, wondude e baaba on. Haray ko mbo ɓuri ɓattaade, ko baaba on. Aw ma'al jaddi, ma wondude e maama soro on. Haray hani ko mbo ɓuri ɓattaade, ko baaba on. Fa ta'sibu, habbitagol ngol, yakunu, laatano hannde kadi lil ibni, wonande ɓiɗɗo on. Li annahu, sabu ko kanko, aqrabu, ɓuri ɓattaade, jihatun, ka baŋŋe. Wa in ittahada, so tawi woni feppi, al mawjudani, wooduɓe ɓen ɗiɗo, fil jihati, e nder baŋŋe ɗen, quddima, haray ko yo ardine, minhuma, e maɓɓe, al aqrabu, ɓurɗo ɓattaade o, ilal mayyiti, faade e mayɗo on. Kama law, wano woniri, kama law ijtama, wano woniri noon si hawtondiri, ibnun, ɓiɗɗo, wabnu ibnu akhara, e ɓiɗɗo ɓiɗɗo go'o, bi maana hawtondiri ɓiɗɗo ma on e taaniraawo ma on, kono hara na on ɓiɗɗo ma ɗon jibini on taaniraawo ma ɗon. Aw ijtama, ma hawtondiri, akhun, shaqiqun, neene gooto, musiɗɗo neene gooto, baaba gooto, wabnu akhin shaqiqin akhara, e ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto maago. Wa hakada, wano ni. Fa in tasawa, so tawi woni ɓe si foni fotondiri, al mawjuduna, woodaaɓe ɓen, fil jihati, e nder baŋŋe ɗen, wal qurbi, e ka ɓattondiral, quddima, haray ko yo ardine, al aqwa minhum, ɓurɗo ɓe tiiɗude wo. Kama law ijtama, wono woniri si hawtondiri kadi, akhun shaqiqun, e musiɗɗo neene gooto, baaba gooto, wa akhun li abin, e musiɗɗo baaba gooto tun. Fa innahu, haray ɗon kadi, yuqaddamu, ko adorte, ash-shaqiqu, ko neene gooto, baaba gooto on. Li quwwatihi, sabu ɓurgol mo dolnugol ngol, kanko mo neene gooto, baaba gooto on no dolni, e junngo neene gooto, baaba gooto mum on ɓuri ben gooto maɓɓe. Li kawnihi, sabu laatagol makko, yadli, himo ɓuri ɓattorde, bil abawayni, sabu jibinɓe ɓen ɗiɗo. Oɗa ko sabu baaba on ɓattori, oɗa noon ko sabu neene o baaba o. Wal akh, ko ɗum woni ben musiɗɗo on, yadli, himo ɓattora, bi maana ben gooto on ko ɓattori, bil abi, ko sabu baaba on faqat pet. Oɗa noon no ɓattori sabu baaba o neene o. Al qaidatu salisa, tugalal tataɓal ngal, o wiya ɗum fi hijubul harmani, ko fi wirnugol ɗawgol few. Annal usul, sabu noon no lasiliiji ɗin no daƴƴe ɗen, la yahjubuhum, jogiiɓe daƴƴe ɓen ka ndondi, la yahjubuhum, wirnataaɓe kadi, illa usulun, so wonaa jogiiɓe daƴƴe kadi. Fal jaddu, maama soro, la yahjubuhu, wirnataa mo, illa al abu, so wonaa baaba. Awil jaddu, ma maama sorojo goo, alladi, on, huwa, mo kañum, aqrabu minhu, ɓurɗo mo ɓattaade. Wal jaddatu, pati kadi, la yahjubuha, wirnataa mo, illa al umma, si wonaa neene. Awil jaddatu, ma pati, allati, on, hiya, mo kañum, aqrabu, ɓurɗo ɓattaade, min ha, di makko kanko. Wal furu'u, calɗi ɗin kadi, la tahjubuhum, wirnataa ɓe, illa furu'un, si wonaa calɗi. Fabnul ibni, taaniraawo gorko, la yahjubuhu, wirnataa mo, illa al ibnu, si wonaa ɓiɗɗo, aw ibnul ibni, ma taaniraawo go'o, alladhi on huwa a'la minhu, tawɗo hino ɓuri mo toowude ɓattondira e mayɗo on. Wal hawashi, seraaji ɗin kadi, wa hum, ko woni ɓen, al ukhuwa, ko ɗum woni ko neene gooto ɓen e baaba gooto ɓen, wa banuhum, e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen, wal a'mami, e bappiraaɓe, wa banuhum, e ɓiɓɓe bappiraaɓe, yahjubuhum, ɓee ɗoo kadi heedayɓe, usulun, daƴƴe ɗen, wa furu'un, e calɗi ɗin, wa hawashi, wa hawashun, ko ɗum woni e seraaji ɗin. Fa masalan, misal, al ukhuwata li abin, e ko ɗum woni musiɗɗo baaba gooto tun, yasqutuna, ko ɗum woni ɓee ɗoo ɓe fukkay kamɓe kadi bil ibni, ɓiɗɗo on, wabnil ibni, e taaniraawo gorko on, wa in nazala, hay si ko jolti wo ko jolti, wa bil abi, e ko wano non kadi baaba on, wa bil jaddi, e maama so on, ala sahihi, e dow ko selli kon, wa bil akh shaqiqi, e kadi e musiɗɗo neene gooto baaba gooto, wal ukhti shaqiqa, e bandiraawo debbo neene gooto baaba gooto. Ida kanat, si laatike, usbatun, ko ɓe dental, ma'al ghayri, wondude ko tanaa hoore mum. Wa hakada, ko wano ni, najidu, woni kadi ko tawirten, annal akh, e wonde no musiɗɗo on, li abin, ka baaba gooto, hajaba, o wirnay, bi usuli, daƴƴe goo, wa furu'in, e calɗi goo, wa hawashin, e seraaji goo. Na'udu, hiɗen rutto, fa naqulu, wi'en, inna babal hajab, wonde ngal dambugal wirnayngal, yewtayngal fii wirnindirgol, hiɗen fillitoo, wi'en wonde baabun ɗum ko dambugal muhimmun, waɗugol himmungal, jiddan, moƴƴa. Fa yajibu, hino waɗɗii, ala man yafti, e dow kala jaabotooɗo, fil fara'idi, fii ndondi, an yattaqina, nde o yaqinqinata, o hooloo, qawaidahu, tugaale maggal on. Wa yata'ammal, o taskoo, fii daqa'iqihi, e nder sewanɗe mum ɗen moƴƴa. Wa yatbaquha, tawa o waaway muulindirde ɗum, o waaway hippindirde ɗum, ala waqa'il ahwal, e dow no alhaaji ɗi yanirta non net. Li alla yukhti'u, fii wota o falju, fii fatawahu, e nder jaabagol lande makko ɗen. E fa yughayyirul mawarisa, o wayla ndondi ndin, o sansa ndi, an majraha, gaay no ndi haani dogi, an majraha.